Leydi Senegal pulaani jannge, ngete pulaani wini. Leydi Senegal pulaani jannge, ngete pulaani wini. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir toon pulaagu, goomu muulngo e njeeygu e yamiroore goomu pinal fedde fulɓe Itali ina tintina banndiraaɓe kala jiɗɗo winnditaade e doggol ngam heɓde nde ɗo deftere kulle ladde tuggi mettellu haa ñiiwa e ballal Fuladu yo jokkondir e ɗee ɗo tonngooɗe. Muttar Jallo mbaɗata ko ndiga ndiga, 39 351 mbaɗa 334 mbaɗa 80 ndiga 7, walla mbaɗa tonngoode Demba Wan ndiga ndiga, 39 347 572 34 50. Coggu ngu noon ko 35 euro, walla mbiyen 35 euro. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal hoore biir, ina hawre 4 lewru siilo e hitaande 2025, ndeen ka Allah e meɗen. Leydi Senegal pulaani jannge, ngete pulaani wini.